KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeboɓe ayaw Piindi TV surtout émission meɗen fait divers on calminam on juuram no gowɗen waddi kala yontere arde ɗo filande moɗon kabruji fait divers enen jadanno hene gorko mo horkojere hande ɓondudu ɓurani softude no fewi enen ñagonombo cellal moƴƴal o arta ɗo yeti semaine prochaine inchallahu rabbi caggal ɗum aussi waɗoɓe aimé commenté émission o minen jetto moɗon minen jarmon en mbawa haalde ɓeeɗo gaccen ɓeega kono onon kal on jarama no fewi émission men fait divers hande puɗɗortoɗen ko oɗo ka ko to Bambilor ɗum kewi suku gorko goto hombo wiye Mamadou Lamine Ndiaye kanko géranno station gortonete Bambilor kanko non teskam o woni détourné 20 millions de francs CFA tonet jonon pour waddi masque détournement o don o haalde chauffeur gor e suhu gorko goddo liggoro donete station o yeb ngarbe teg plan comme si ko ben ngarat mbadam agressé ngujju donet 20 millions o dañ ko yobi jomo station o ko addi fof be mbadi couper caméra de surveillance gondi donete station o pour e mbas jaggeede kon dal no wiite ni sa sikki am ɓuri ƴoƴje yimɓe fof mon goɗɗo jooɗiɗo ɗayet ene faabi ko mbatta ko fof caggal muɗum kanko Mamadou Lamine o fawama jungo tew holliti wonde waɗimo wadde ɗum ɗon pour o yoɓ haalis biyanoɗo kanko woɗɗonete tourné oɗo saaha obone juuɗi dadi fait divers meɗen goɗɗo jaaten koto Linguére oɗo suhu gorko monsieur makko fiyimbo piggal musgal kanko cuklel ngel babiraɗo won bamum cuklel gorel ngel fadi ha jamma yehi to galle monsieur o no fugginde monsieur o udditimbo ombo addorno sawru makko e mbiyo fi tan ko monsieur o ha netti wawdi darade oɗo saha ni monsieur o nen hôpital Maguette Lo de Linguére tono waɗa hospitalisé caggal muɗum ne o waɗi déposé plainte pour coup et blessure mo bamum cuklel ngel woɗɗi e makko kanko bamum cuklel ngel o jaggam oɗo saha o bone juuɗi dadi janginoɓe wonɓe toon tawreɓe ngoɗon wuur kañumen ne mbi ko kofar juuɗi sabu wadde dénoncé ɗiɗo kawuji beɗɗi fréquent jiiteɗi e milieu scolaire ɗon kadi eɗen ñaago jibinaɓe ɓe je pense que monsieur so fi ɓinguel ma yittan ko yo jomum janggo yittan ko yo jomum firta jangga so tawi a yiiɗa ɓinguel ma fiye donc mi sikkan taw en foti yaadi école et piggal aussi gila itta e milieu scolaire o en di gilden LVB ɓe en mbaɗi sagne de trop LVB natti hulde jomumen haya nden je me rappelle cuklel sa wawani leçon ma walla waɗani exercice uji ma en jaranma safini porta malade mbiya a sellani mbasa yaadi école kon joni woni hen sukaɓe so gudditi sahuji mumen pour yaltinde box uji mumen école tan tawat koye tabal nder classe soko jalti duttim galleji mumen jomen ƴewtaki mbete gaddi exercice uji mbete janggi losŋaji mumen donc yeɓi gartir hakkillaji mabɓe kamɓe ɗiɗon parents ɓe ganda je pense aussi monsieur ji so fi ɓinguel waɗi tan ko pour yo jomum firta an babiraɗo e cuklel ngel onon ɗiɗi foof ndendi fandare e cuklel ngel ko yo jomum barkin won neɗɗo moƴƴo jangga émission oɗo men fait divers meɗen oɗo ko kalten koye ka poste eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji foof poste en jogui probléme ma dañi waɗoɓe confirmé e commentaire uji joni sa joguima haaliss poste il faut ndewa hen doga ha tampa kalne jaaɗa ɓe mbima ɓe ngala haaliss kamɓe ɓeɗon poste ɓe mbi ɓe goni ke fewdirde entreprise o
e kolliri non ko ma employé ji kewde forte ko tolni e temedde ɗiɗi dewɗo ma ndiwi ma nattu ligga tonete poste kon kamɓe ɓeɗo no yehoɓe goto mabɓe foof sen ya ma heɓa enveloppe 10 millions min je sais pas holton wadde ɓe dañata oɗon haaliss walla pourquoi ça sabu so tawi ɓe jogui probléme fond yimɓe so gari donki hebde haalisaji mumen holno jomumen mbaɗata limogé ko tolni e temedde ɗiɗi neɗɗo dewɗo rutto kadi kala mumen johowo taw ma heɓa enveloppe tolniɗo e million ngaji sappo sen tumnima e Seneweb en tout cas dal Sénégal nen ɗon guddirten fait divers meɗen ko ngel ɗo cukalel majjunogel ɗo yete Dakar en kalta indi jibnaɓe kanko ngel cukalel mbi ko nene makko sikkanno ko obon galle hoddiɓe mabɓe o jooɗi ko juuti o yiyan cukalel ngel ha caggal futurɓe gummiɓe gone ƴewde cukalel ngel caggal muɗum cukalel ngel tawake nder galle goto mo hoɗa takkodirɗe e galle mabɓe e nder suudu woɗɗude e nder on bâtiment en hippa tonet kanko cukalel ngel angel waɗa golle ɗi pewani no fewi kanko cukalel ngel noon tawi mbo ronete nder bâtiment oɗon ko mam makko to ko nawlum tani ko wonata oɗo saaha noon wona yimɓe nen binde commentaire uji wiide kanko oɗon mamiraɗo yo waɗe enquête saabu holno foti andirde cukalel ngel nen toon ɗum ɗon kadi en waɗa saaha so neɗɗo majji walla majjirama yimɓe cuusta wallude ɗum yiilade sabu sa yiiti mbiteɗa holno gandirɗa jomum nen ɗon aɗa andi mawɗo des fois en jogo won arrière pensée ji jomum ko waw ko miijade an suko a wawata miijade peut être omo miijino walla jomum taw en joguino ñaaw jorto ko so naati ɗo net ma taw toon cukalel ngel walla jomum ware wedde to net walla goɗɗum kono ko wawi wonde foof dadiɓe nene ndeno oɗon alhaali ko ma ko leeɓe yaltu henata ɗeɗo balɗe inchallah yontere fani gartiren ɗum ɗo yete fait divers meɗen gasi ha laaɓi bandiraɓe ko ɗum ɗo gaddannoɗen émission meɗen fait divers hande ha yontere fande inchallah en jetti en feewi no feewi caméraman meɗen Alkuseyna ha yontere fande KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa télécharger KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat télécharger KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma